Jamme kisiye mom mi salmini on mi lando sidon e jam mi salmini kala hawrudo e odo video Allah beydi jam ka be ngureji ka balli e ka jawle hare o bandirawo mo yoton do ko jiwo yodudo ni jibinande leydi Senegal takko ko jombete do takko ko o jombete do fayda o subi sanzugol bornateri makko e accitugol makko hore makko nden ni skedo nandelanta o bandirawo jibinande Senegal takko ko jombete o subi waylugol sanzugol mbaadi makko ndin bayro hari o wattoto ko rabbidi hore makko nden tawi ko ni o accitirtande o subi tiggagol e wattagol conci njani e kono wombe mo siivude ben e dum kadi ko wadanno dum ko yiyande makko wona defi Allah no wi mo yo tiggo wadiri dum de ko vi makko o ndari o tawi o faala sanzude o sanji o tiggi ene ko gandal o golliri o jangu ha o tawi way ko dum Allah wela ko dum Allah yidi o wadi jamais na dum jettani hore makko tiggi tawi no yahdi e makko no labanamo ha fecciti sifotako awa kadi o desidi wonde ma o itiyande kadi tigga aray wo o ititi gare nden haray non mo yaafino e tentini julbe jogibe saabi aljanna e jogi saabi yite andi ko mo natata aljanna natata yite haray mo yaafino e mo moja haray ka tigi o yurnitike o ndari wona goddo forsi mo dolimo haray kadi o ititi gare nden haray warti ka bara e ene dum ko wadi dum ene dum ko problem ene si dum ko problem est ce que dum no ndari goddo ndara hay goddo dum ko hakkunde faynara e Allah tagudo mo ko Allah wi wal yadribna bi humrihinna ala juyubihinna yoro ben yettu tiggaje njane be tigga salaji mabbe din be piya ka becce gabe suuma bernde mabbe den e si debbo miiji tike o inni o waday dum o wadirali dum fi Allah wi yo wade yehi kadi ha o wi o itti o innali kadi goddum godum haaju makko dum e kadi yo jama on faamu hunde wona obligatoire ka Allah e hore tagge fo ko dum mi do yiya jere jefo suka mali en jo rastamam jo wondo Europe don wada video ji o wi julde wona obligatoire la prière n'est pas obligatoire mi do yiya yimbe no yennam la prière est obligatoire ko hondu woni obligatoire dina haye hunde Allah forsa goddo haye hunde ko yowiti e dina faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur kala faala do yo juulu kala faala do yaccido honto windi obligatoire ko be goddo juulu ko honto windi ko forcé be goddo hora ko honto windi forcé be goddo itta zakka jamais ko Allah no wadi cercle o mojjini mo agayni o inni amisha wona e nder do ko dundo wadata e sa wadi dundo ko dundo mi yobatama kadi dundo a tertoto dum don sa tertike dum non kadi ko dundo mi yobatama kono sa wadi dum non ko dundo mi yobatama ko honto Allah forsi ko
ka on fala men fetinde goddo daro wowlana on gonga ko hombo wi on julugol ko obligatoire ko on to du windi obligatoire be goddo jula sida fala julu ko sida fala julu sida fala accudo sida fala horu sida fala accudo sida fala wadu ko moƴƴi sida fala wadu ko boni dum ko droit ma ko hurriya liberté mo Allah jonnuma hayno ko ala ko Allah impose goddo ko be wada dum do la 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 dum do wadu sa wadi ko dum do mi yobete dum do ta wadu sa wadali ko dum do mi yobete sa acci ko mi inni a wadu do a wadi ko mi hadi do ko dum do kadi mi yobay ma ko fownon ko dum woni diina ko dum woni diina kono non bayru jama on no yori ngattiye faamu no manki gandal qur'an ala no jodi no wadi yimbe ben ko woni o obligatoire awa obligatoire dom hare o jio ko wadi ko sanangaske el kanko ndar e kadi suka mi partage video mum hanki o wi leer julugol ala o wi ko sai juletedo wodi mi partage mi do yi sukabe fulbe be janga hay lakdari yu no arafi no wawi windude francire no yodo mettudi no famina no gayni goddo ma no andi goddo kede ko fenande o wowli o wi leer julugol ala ko sai julugol wodi iyahon fennon dum e hore ko fennoton on addata preuve hay concret lakdari yo fandude no wadi détail ko sai juletedo wodi ko happu dumunne juletedo wodi kono leer juletedo ala ko dum ko fabrica ko moƴƴina wigol 13h30 fana sare labe 13h20 ma ka julirde mawnde wigol 14h fulawa fana 17h0 alan sara 16h30 ka sare dum ko enen wadi dum na programme Allah non na programme nelado non na programme l'islam on non ko enen non daari dum wadi maslaha fino hajuji me marsira ma fino fottire nokku gotu juulen kono wona do ni essentiel e hino lanka ladde do si ndaari do ni enen kamen do 12h et quelque hare fana wagutu fana nati hare wagutu fana nati lakda de fande yewtu ko ila kawatan darde ara an e nange futina liijagol magge hare fana on nati accem torike on sattinango yimbe piiji ko satta goddo no fokkiti voyage e hino mo 12h30 yoni himo ka garvatir o liebe salli go don be juula fana si be fokkita non e fana anko 13h30 ele 12h30 fana nati be wata julde fana be ya o ya no arde yewta on beyda on hakil c'est pas ça ko argol famina hara fuska jon janga hay hunde on anda fi tun don wawi winde français mettina yodo don yimbe be awa ko sa'i juletedo woti Allah yewtu don o wi qabla tulu isamsi ado nange nge fudude julu subaka on subaka ko ila fajiri on feri ha ila isfiraril a'la ka soydundi ndin towata don hara nange fudali kono gafu diwojude on sa'i don fop ko waqutu subaka on non ila nange woni ka hakkunde nge wonyagol magge fana on nati ila don hange muta fana yalan sara wona ko fejjata no juulo kanange muti ha safaqiri ndi muta futuro no juulo ka safaqi muti ila don geje nati ha ka tatabal jemma aranal ko do woni waqutu subado ila don ha salli ya as-salatu khairu minan nawmi fajri fera subaka no juulo e geje no juulo
leer juulugol ala ɗum kadi yo welu mo mettata ɗum yo welu on ma metta on la'i fuuɓe yo welu on ma metta on leer juulugol ala ko enen fixi ɗum ko enen moƴƴini ɗum nelaɗo gollirali non Allah yamirirali non karama koɓe ɓen tigi winduɓe defte fiquɗen ɓe yamira ɗum hande ɓe yamira ɗum jango kamɓe ko happuji ɗin ɓe waɗi sa'iji ɗin joni si monde évolue ko wona yen fixa jaman obligatoire wondema fana be mi juulamo 13h30 chaque ko be mi juula fana 13h30 hakkunde mo Allah si 12h30 yoni fana naati mi wata julde 13h00 mi wata julde 14h mi wata julde fana 14h30 mi wata julde fana mais non 13h30 jamais windake nokku haray ɗum ko ɗum min mari ko min andintina o amma fiyo o bandirawo men ɗo ko waɗi kon sanan gaske elle komi andi tun gamol e fatunde yadata gamol e fatunde piiji sertuɗi o ƴettuno tiggare nden kono sa yiɗi woni wadde ɗi ko woni tun min miɗo tawti tiggiɗo ha moƴƴi o waɗi ko Allah yamiri mo mari baraji tiggiɗo no ama emo tiggaki no ama est ce que ɓe fotay bakkatu pellete miɗo andi no ɓurdi tiggiɗo ha moƴƴi ƴetti conci makko ba conci julɗo ko wiyete debbo surriɗo kon o ƴetti conci sutura o waɗi garlum ɗo o dimbike e accitirɗo ni gattire mum nden caaya cukalele mum e ɓandu mum waɗi garlum dimbike ɓe fotata bakkaɗo ɓe fotata si ɓe kadi yalti ɓe yaahi ka yaasi jama on piigite maɓɓe ɓe fotata nambara ɓe fotata probléme haray waɗugol conci sutura ɗin ɗum ko feere ɗum ko yamaru e feere rentagol ɗiya haɗaɗi go kadi ɗum ko feere ɗum kadi ko feere bandiraɓe merci beaucoup Baylo, tu es vraiment excellent. Non, je suis pas excellent dey min ko ɓurtalam mettude koye jaɓata faminede ko un jeune ivoirien qui parle bien français wasi tawi na français re laaɓude o wolani jama mi partage ɗo oya kadi ko français re laaɓude c'est écrit nulle part la prière est obligatoire iɓe arde sacharno e makko fi ɓe naaɓe d'accord e makko e piiji ko c'est pas logique Allah forçata goɗɗo Allah haccitaka e ko juulata o falcitaka e ko horata haccati makko ala e ɗum ɓeydata laamu makko met ɗum hunde ɓeydata Allah sila faala juulu sila faalata juulu e kadi Allah forçama ya juulugoy il s'en fout de ton prière kera sikkude Allah no hatto jini ɗum ko mboye tum Allah haccitaka e ko juulata ko horata ko waɗata moƴƴere fof ko hoorema wonɗa waɗande man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alayha ko fof non Allah wiya ko be goɗɗo juula jamais faalaɗo woyta juulu faalaɗo woya juulu faalaɗo waɗu ko moƴƴi faalaɗo waɗu ko boni kanko tun o wimo be hettay ko golli ko kono on wata darade ɗo no hunde kaari ko obligatoire a waɗay ɗum ɗo ko obligatoire ɗum ɗo ko obligatoire non Allah ala obligatoire hunde kanko Allahu taguɗo en on o mara hunde ko forsi bani adam e ko tagi kon fop o forsa haye goto heyi mi waɗi laawi ɗiɗi trasi ha moƴƴi o ndaare ɗo ayi ɗo wala ayi laawi ɗi faman sa falyumin waman sa falyakfur faala juulu faalata juulu haala hooru faalata hooru haala jangu faalata jangu faala moƴƴu faala bonu ta yaru ɓeere faala yaru jokku ko moƴƴi faala jokku ko boni ɗum ko haccatima toon ɗum na programme Allah no salmini on jarama.